Bab 287, ka Riyadu Salihina, dars 1. Takhlizu, ñaaɗugol, tahrimu riba, fi harmugol riba. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, alladina ɓe ya'kuluna riba, la yaqumuna, ɓe wawoyta darade ñande darngal, illa kama yaqumu, so wona wona darota, alladina yatakhabbathu shaytan, mo shaytanu wippi, minal mas'i, immorde e memugol. Dalika, ko waɗi ɓen ɗon sabu kamɓe, qalu, ɓe wi, innamal bay'u mithlu riba. Ngeygu e riba fof ko gooto yandi, continue riba. He ko addu mba e ɓanndu mba kono mba hirsire. Ko goɗɗo waɗirta ngeygu ko fii yo heɓu. Ko goɗɗo waɗirta riba ko fii yo heɓu. Tawi ɓe falji, wa ahallallahu, Allah dagini al bay'a ngeygu, wa harrama riba, o harmini riba. Ɗum no wona gootum. Faman ja'ahu, kala mo ari ɗum maw'izatun, waaju, min rabbi, fantaha, o haɗiti, o terti riba, fala waray no waɗani ma salafa ko feƴƴi kon. Allah yaafoto. Wa amruhu, hara yamiroore makko nden. E kan himo mari ñaamugol ko feƴƴi kon, yo ñaamu ta o hawko. Wa amruhu, fiyaake makko on, Allah yaafoto ka yaafotaako, ilallahi, no ka Allah. Hiɗen taƴini Allah yaafoto. Wa man aada, kala ruttitiiɗo, ɓaawo o nani riba moƴƴa, o yiltiti kadi o ñawlini fii riba. Ma o yehi o ñawloyi fii riba. Fa ulaika, hara ɓe ɗo, ashabu nari hum fiha khalidun. Yamhaqullahu, Allah ittay, Allah waɗi barke. Allah itti barke ar riba e riba. Wa yurbi sadaqati, waɗi barke e sadaqa, ila qawli ta'ala, haa ka o daali ɗon, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu, terto ɗon, ma baqiya, kala ko hedditi, min riba. Wa amal ahadis, amma hadisaji ɗen fi sahihi, ko selli kon, fa hiya, ɗe mashhuratun, ko lolluɗe. Wa minha, no e majje hadis Abi Hurayra, hadis Aba Hurayra as-sabiqa, feƴƴi ɗon fil babi, e dambugal qablahu, aditingal ngal ɗo. Ngal dambugal ɓaawo wal ɗum joni, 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 ka sabu al mubiqati, jeeɗiɗi halkayɗi. Wan Ibn Mas'ud, ƴettama Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, qala, wi, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo Allah huɗi, akila riba, ñamuɗo riba, wa mukilahu, e ñamminɗo riba. Ñamɗo riba, e ñamminɗo riba. Rawahu Muslim. Zada Tirmidhi, Tirmidhi ɓeydi, wa ghayrihi, e ko hina ɗum, wa shahidayhi, e seeditiiɗo riba on, haa waɗi. Wa katibahu, e winduɗo on programme riba on. Ɓeɗo fof Allah huɗi ɓe. Yo Allah dandu en. Amin. Wallahu a'la wa a'lam.